bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e ruɓɓindi jayndeli moɗon weltare min dañi huccide moon oɗo subaka altine hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode seren ɗum men jejjitaka helal gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof ha ɗo mboro sawo holluɗen caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal ndiyam tellotoɗam dam wona ndiyam jaam ndema ka adda gartam no subaka fof bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Moussa Niang no weekend ma waɗi ko noon tigui hande ko min bananaɗo gorko ɓolo ala goɗɗum ko sindi hen quoi mi salmini yewen koɓe Pindi TV tewteɓe nder ebbo leydi kala en ñaguimaɓe Allah moƴƴere Aissata Ndiaye weekend o ɓennama e dow jaam en jetti Allah kono kadi ko fartague dartaɗo ɗo hande oɗo subaka addandemi holko kewi e nder kelle gadane jaadi e leydi Sénégal Baba Moussa ko ɓuuri tengtude ko noon tigui ene wayno yaadu horejo leydi to Touba jeynenkoɓe ganduɗa tigui Sénégal walla men jayde leydi fof ene ɓuuri artude e Aissata Ndiaye ngal ɗon jaahangal wadde jayde Le Soleil udditidemal ko kayre udditdemal yadde natal makko kanko horejo leydi lamtoro Bourguédé Magui Coumba Thimbo ne wondude tigui on jogui konngol khalife général des Mourides o wiyete ko Serigne Bass Abdou Khadre wondude tigui on khalife général des Mourides Serigne Mountaha ene wayno noon horejo leydi Aissata Ndiaye udditi on no ganduɗa kay walla mbiyen non ndun safrirdu pattam lamirto koy ko safrirdu ganduɗa ne nawa kene tolno temet tati darɗuɗi kono kay ene waɗi kono tolno 18 service ene wayno hoore leydi arti ha joni e ganduɗa ko goɗo wuuro Touba wadde hen kene tolno e 23 milliards coppere men CFA gam kay laɓɓinde goɗon wuuro Touba Serigne Mountaha Mbacké on khalife général des Mourides votre engagement et votre culture de la paix sont reconnus pour tout alande ko woni ko hoore leydi golle ɗe golloto mbawko mum e darde mum nde daare Sénégal ɓe keftini ɗum jayde Futurs Médias l'Observateur ɓe mbi ko makki tout o Touba ene wayno noon gueɗe fof woni ɗe o waddi Touba ene wayno Serigne Mountaha khalife général des Mourides ha joni ko kongi makko jokki e nder jayde leydi Sénégal o wi ko gonɗa kay so tawi tan ko fof yowitno e makko kala ko Macky Sall wawi duwade Allah jaabere kala ko Macky Sall wawi duwade e ganduɗa kadi ko gueno ɗum ɗon torade ganduɗa kay ko jaabere ɗin ko kongi makko wadde mbiyanna ɓerde Serigne Mountaha Bassirou Mbacké weltima e président Macky Sall no hannirta ni président Sall noon kañum ne heɓitima wi o wi ko golli Touba ko ala ti e assainissement ala gouvernement meɗo wadde ɗum e nder goɗon Touba kanen tawi nder hello totamo nden jeyde Youssoumaji Guène caggal kanen ene soyne natal e on wiyete professeur Seydi e hello ɗiɗamo nde ɗon jeyde ganduɗa ko Futurs Médias o wi tôt ou tard une troisième dose de vaccin sera nécessaire jayde quotidien le quotidien aɓe kaali ko alhaali passe sanitaire pour Macky Sall ene way noon ɓe gatti koye oɗon walla mbiyen gunjilu makko to Touba kono kay ngal guddital on hôpital mo ganduɗa tigui ko niveau 3 mo ganduɗa tigui o waɗi ɗum toon ñalawma sende Serigne Mountaha wi ko rien ne pourra gâcher nos réalisations nos relations walla mbiyen hakkude makko jottodiral makko e Macky Sall ala tigui ko waylo mbaɗon walla mbiyen ala ko wawi bonnu ɗum Macky Sall heɓiti wi ko waɗi Touba ko hay goto meeɗa ɗum wadde toon kanen tawi nder hello ɗiɗamo ndeɗo jayde caggal kan prix farine de Blé Aissata Ndiaye wonande ɓen waɗoɓe beignet wonande ɓen ɓe ganduɗa ko fiyoɓe mburu ene wayno noon ɓe mbi ko les mounier vol sortir du pétrin ɗum ne tawi nder hello jiyamo ndeɗo jayde las ɓe mbi ko Macky Sall offre un bijou de plus de 36 milliards à Bamba ene wayno noon ganduɗa ko goɗon wuuro Touba o wanni ɗum tigui hôpital Pattam Lamu hôpital mo ganduɗa so tigui jarmum yettima 36 milliards koppereji men CFA Abdoulaye Diouf Sarr e ɓeɗon tigui wondiɓe mum walla mbiyen ngal ɗon jagorgal cellal foof Macky ne rewndi gueɗe ne gam kay oɗon hôpital o waɗi équipé no hanniti ni ɗum woni ko tawete e nder hello totamo ndeɗon jeyde caggal kan noon ɓe gatti alhaali ɗiɗon no ganduɗa kay ko o kongi walla mbiyenna kongi ɓeɗon ɓe ganduɗa tigui taweteɓe to ganduɗa ko tribunal mo palais de justice mo Dakar ene wayno jugement ji ɗiɗon walla juge menaçant ganduɗa kay waɗi paralysé ɓeɗon commerçant ji kala e nder ɗum ɗon caggal kan Aissata Ndiaye eɗen coyno natal on gardiɗo Benno Bokk Yakar wiyete ko Aymérou Gningue je suis contre la limitation des mandats haade ɗiɗi walla mandat jomum was jogade troisiéme mandat kanko yaadani mandat dottedal jomum ne wawi yaade ha 100 mandat jeyde enquête arandi wi ko haala jetti ko kangade jeeyi ɗum yaadani limitation de mandat président wiya mandat ɗiɗo katta o yaadani hen sabu ko ɗum waɗimo arrangé ok jayde enquête ɓe gati ha joni ganduɗa ko nguɗon jillu ganduɗa ko président Macky Sall to Touba ɓe mbi ko Macky Sall à Touba Sow et Diatribs ene wayno noon hoore leydi waɗi inauguré on hôpital no hannirta ni ɓe beltinimamo kono kay no sikkiranoni woora noon saabu tigui ganduɗa ko haala yaltino wonde de ko oɗon
oɗon walla mbiyan ngal ɗon jaɓɓungal ma waɗi saboté gueɗe bar noon kono kay ɓe garten noon hannde ni kornika dal meydan o heewiri wadde ganduɗa tigui e jayne enquête o wi ko Touba est la difficile remontada holko firtoɗon remontada nde won hoore leydi meeɗa folde nder ngoɗon wuuro Touba beele de mande ganduɗa ko sumgoji paji Macky Sall ma heeb fartaŋi ganduɗa ko folde nder ngoɗon wuuro Touba kanen tawi nder hello jogom hello jeeɗiɗo jayne enquête caggal kanen sone natal le pape de soppi Bamum Karim o wiyete ko maître Abdoulaye Wade ɓe mbi ko PDS entame sa mue alhaali ganduɗa ko renouvellement kono kay e dartade ɗiɗon landaji gam kay hebta doole no hannit ni alhaali Simon wiyetede Simon Kouka e ganduɗa kay ko kilifa mo yanamar ene wayno gomuño lanka ƴettu gueɗɗe fof watti ɗum e ganduɗa ti e Seydina Fall Bougazeli ɗeɗon koppareje newa lawol walla men ɗen koppareje ɓaleji kurum mbi ko Bougazeli waɗi ɗum ko ɓuuri ɗum bonde wadde mbiyen ganduɗa kay ko Simon parane jeguira ɗum noon ɗum woni ko tawete nder jayne enquête jayde Vox Populi arti koye ganduɗa koye ɗiɗon chiffre aji ɗi ganduɗa ko ANSD agence nationale de la statistique et de la démographie ene wayno Aissata Ndiaye ɓe ɓayyini no cimtima ɓe wiide Sénégal nene wuure pauvreté aɗa siftora ko yettere ɓennuɗo ɗo nde wonno muusi ganduɗa kadi oɗon jagorɗo Amadou Hott kono hannde kadi état addi chiffre aji mum kono kadi addoyde ganduɗa koye goomu wongu ɓe guittoy ganduɗa ko ɗiɗon chiffre aji goomu wiyete ko QV ene wayno ɓe gardi tigui ganduɗa ko positionnement prospective économique ganduɗa ke nettement tuggude 2011 ha 2019 ɓe mbaɗen chiffre aji belɗi wiide oɗon ganduɗa ko Moubarak Lo gardiɗo nguɗon goomu e wondimo o wi ko Sénégal waɗi innové ganduɗa ko 39,36 points sur 100 en 2011 wadde mbiyen ɓe jeddi ɗiɗon kongi walla mbiyen ɓe jeddi oɗon rapport mo ANSD ɓe kolliti Sénégal wuurani e heege ɗum woni ko tawete nder ndeɗo jayde Vox Populi caggal kan ñolanka accule les juges alhaali ganduɗa ko kilifa e Simon ene wayno noon e wiide mabɓe député ji wuurɓe e ganduɗa koye passeport walla wuurɓe faux passeport kañumen tigui ɓuuri hewde ɗo e nder Sénégal walla mbiyen feccere mabɓe ko ɗum tigui woni ko guuri ɗum woni de ko tawete nder ndeɗo jayde Vox Populi Sénégalais ji ƴeew so moftani ko tinani jayde les échos ko ɗum de jayde les échos ha joni ganduɗa ko a jumpi hen alhaali faux passeport ɓe mbi ko aɗani Abdou Mbow Abdou Mbow woni cukku ganduɗa ko Moustapha Niass assemblée nationale e nder oɗo semaine foof walla mbiyen e nder oɗo week-end foof wino ko kanko e hoore makko mo jeyno alhaali faux passeport ene wayno jaynenkoɓe les échos Allah ko alamu mbi ko ganduɗa ko trafic de passeport diplomatique ko gros mensonge so tawi wiyama Abdou Mbow ne hen ɗum ko fenade jaynenkoɓe les échos mbi ko fenade kono Abdou Mbow yaltani ha joni wi ko fenade ɗum ne tawi nder helloɗiɗoɓe nder jayde ɓe wi ko Abdou Mbow mbiyana tigui wonde alhaali ganduɗa ko alhaali faux passeport walla mbiyen passeport diplomatique Abdou Mbow meeɗa tigui junggo mum meeɗa nadde hen caggal kan noon ɓe gaari alhaali ganduɗa tigui Ñeele Silla une des victimes des trafiquants de visa on mo ganduɗa tigui waɗama ɗeɗon gueɗe o wi ko holno Sadio Dansokho wondude Elage Condé ganduɗa kay ƴetti kalis walla mbiyen no ƴettiri kalis makko kayum koye fewnanima oɗo vida one wayno CDI o joguino to ko Kédougou o waɗi démissionné o ari ɗo ganduɗa ti Aissata Ndiaye o yoɓiɓe koppereje jonde kono kay ɓe mannanimo ko yiɗi ko j'ai tout perdu je suis complètement ruiné j'ai galéré pendant 3 ans à Dakar kalis wonɗo heeƴo Moussa Niang non passeport diplôme hebde passeport diplomatique eyyi hebde passeport diplomatique kono sa heeɓi jayde libération rewi hen ko noon tigui jayde libération ha joni koye oɗon alhaali ari ene wayno trafic de passeport diplomatique mais aussi d'extrait de naissance de visa et de carte nationale d'identité Aissata Ndiaye wona visa tan woni ko watte ɗo trafiqué drogue ne waɗe trafiqué Sénégal visa ne waɗe trafiqué ɗo extrait de naissance waɗe ɗo trafiqué carte nationale d'identité ne waɗe ɗo trafiqué scandale uji kala nanɗo e nder leydi Sénégal ko enquête exclusive alandi mi wi jayde ji fof so tawi ne mbaɗi lasam min ko libération ɓuurinimi nde ganduɗa ngal heelat ƴiyal ngal yaltina mbofundi ɓe garti koye konngui oɗon mbiyeteɗo Oumou Touré o wi koye nder bureau makko ko toon tigui député Mamadou ganduɗa kay Mamadou Sall Elage Mamadou Sall ko toon tigui tawnomo hokkamo koppereje 4 millions ganduɗa kadi Condé waɗimo versé 4 millions ɗum kay ko jobdi makko walla mbiyen ko gueɗel makko e ganduɗa ɗi oɗon part de gâteau Ñele Silla oɗon debbo mo ganduɗa puntaɗo konngui makko ne tawi nder ndeɗo jayde o wi ko Sadio Dansokho président du conseil départemental mo Saraya ko kañum tigui waɗimo confirmé e téléphone ko kañum tigui wonde ne waɗa trafic visa yo ar ganduɗa so ari ma hokkumo oɗon visa makko walla mbiyen passeport makko diplomatique Gamet be oɗon debbo ko Guinéen o wi ko je suis Guinéen
konde ko kañum tigi ganduɗa tigi waɗi mo établir hokkimo carte nationale d' identité sénégalaise mo ganduɗa tigi mo heeɓi mo wuuri ɗo konde kañum ne hoore mum o wi ko les députés de Benno Bokk Yakar ɓen kala sarɗi en koɓe taweteɓe e oɗon coalition Benno Bokk Yakar Elhadji Mamadou Sall Boubacar Biaye wondude e woɗɓe o wi kamɓe kala haɓe mbaɗatno oɗon trafic o wi ko wona kanko goto woni oɗon han hay jeynenkoɓe libération mbi ko le nombre de victimes présumées passe de 2 à 4 et risque encore d'augmenter ene wayno ɓeɗo fuɗɗi yitede kono heddi nder mabɓe on heewi ha joni noon so eno natal kilifa e wonde Simon ene wayno noon ko enquête ganduɗa ti sagane leskoɓe darde mabɓe e sen jeeyi ko nden tigui woni ganduɗa kay ko kongi ɗi suuti en ɗum ɗon tawi nder ndeɗo jan libération no kewɗa wiide stade coftal ɓaɗe kayre uddardemal nde arani kono nde e suba hannde o nde ari ganduɗa koye oɗon chantier mbimo Sadio Mané o heeɓi fattaŋe luggude bima ko temedere e nder oɗon ganduɗa ko Premier League walla mbiyen e nder oɗon équipe club mo Liverpool Sadio Mané heeɓi fattaŋe luggude 100 but wadde ko noon tigui Moussa Nia ɗum uddi banggal roɓɓindi jayndele meɗen ko ɓurno tengtude nanɗon e jayndele min cuɓani bon e oɗo subaka altine hannde ɗum noon en batta sona faade e banggal ko ɓuuri ko ganduɗa ko kañum woni fait divers walla gueɗe rendo meɗen gueɗe rendo hannde noon Moussa Nia en mbawa dirtude scandale oɗo mo ganduɗa ha joni neni duume nder leydi ndi te wiyeteno ko yimɓe ɗiɗo hannde ha fate yimɓe nayo woɗɓe kadi indeli woɗɓe sardeyankoɓe ɗo joni kadi innitama Moussa Nia beele woɗɓe heddaki ɗum ɗon yete ayi kamɓe e koye mabɓe e jayde libération ɓe mbi ko ina wawi hay ɓurtude ɗon saabu so enquête waɗi tan hankkadi Moussa Nia ma wat ko ganduɗa ko heewi ko ganduɗa ma surte ene jeeya eko surti eko e wikeno ko wayno bone walla mbiyen vidéo mo ganduɗa nani circule ne faye o ɗo mo ganduɗa kañumne ko sardiyanke wonno ni woni Boukazali kañumne yiyama ko jeddunoɗo Moussa Nia jooɗi yeddi wi wona min mi memani mi natani hen Moussa Nia hande konngol ne wayi tan ko ganduɗa ete ala valeur natti tottede haqqe muɗum ɗum ɗon noon hulɓinima ɓeɗo pawama juuɗe omo ganduɗa woni kilifa trafic uji ɓe ganduɗa kamɓe goni sarɗiyankoɓe il faut wutte no wiyete Moussa Nia wutte mabɓe eko lefol horma il faut itte ha parande ɓe puɗɗo kamɓene wawde nannede eko ganduɗa ko kañum woni oɗo enquête kono haɗani noon enquête o Moussa Nia nana yaaha nana laya kono kadi indeli goɗɗi sarɗiyankoɓe Moussa Nia nana kadi surto nana kollire Moussa Nia harne ko noon tigui sen jeeyi alandi ɗereji Sénégal wona hunde mettude papier Sénégal wona citizen quoi papier Sénégal wona passeport français Sénégal ɗo Allah ne wawi mbasa jeeyede ɗo sa ɗo heɓat extrait naissance keɓa nationalité keɓa carte nationale d' identité ala foof ganduɗa keɓa galle laamuɗa seke dar ayso ɓooyi mayi ganduɗa ko gummiɗo banggue goɗɗo ara wona ɗo maire walla wona ɗo député est ce que worani ni walla wona ɗo président nder leydi men nous sommes très ouverts quoi en fait eɗen guddiri no fewi quoi te ko hunde fonde wonde est ce que koye lawol rewata saabu a nani ko ganduɗa woni kayitaji juddu ganduɗa ndewani lawol d' accord neɗɗo carte d'identité ji ɗi go ndewani lawol d' accord neɗɗo so waɗi résidé e leydi haqqe makko e fodde makko en hokkimo gueɗal yettade consulat ganduɗa ko wonde ndiɗo leydi hokkamo carte de séjour kono wona nationalité c'est vrai so heeɓi nationalité so tawi ɗo woni choix makko de vivre on wawi wadde kemak kattan o waɗa ganduɗa ko du mbawko makko no fotiri beele mo heeɓa ɗum noon ko coppal ngal hokkimo loi hokkimo te aussi c'est l'africanité nous voulons le vivre ko eɗen yiɗi ɗum wurde kono holno fayite ɓurtat Sénégal ala hay carte de séjour dara suhaɓe men wonɓe Congo wonɓe Gabon chaque jour ɓe joɓat walla mbiyen chaque ñalawma jomum yettere bidig ma wima acca wat dégager de l' argent wonɓe Congo ɓe maɓe kaal walla mbiyen rewɓe Congo ɓe maɓe kaal tu vois mais Sénégal on ne perturbe personne mais aɗa waɗi to foti rewde chacun avec sa république chacun avec son pays mais y a des choses ganduɗa ne waɗi norme établi hande ayi to ɓe ganduɗa ko élection locale fandi ɗo ma yi hokkoɓe d' autres nationalités ɓe ganduɗa wona sénégalais de kokko ɗumen des certificat de résidence beele ganduɗa keɗen keeɓa ko électorat mawɗo ene kokko ɗumen kayitayde beele yo keeɓe électorat ɗum yiyama on le voit partout ete hunde nde ganduɗa ne foti waɗede dénoncé yimɓe enen Sénégal naaɓe enen gandi ko guurɗen enen gandi caɗele eɗen gandi pauvreté kalteɗo eɗen gandi ganduɗa ko caɗele gonɗe ɗo wadde mbiyen ko enen pour wadde choix men wona d' autres nationalité ne kokke ganduɗa kadi ko ganduɗa ko certificat de naissance walla goɗɗum en mbaɗani ɓe bañal
en guddanani ɓe ɗeɗon dame mais les Sénégalais souffrent et notre souffrance c'est à nous de le faire de le mettre en terme quoi en fait enen pour ɗum gaynude Aissata Ndiaye min koye ɗiɗo konngui guddira men oɗo altine noon tigi Moussa Nia koye ɗin konngudi tigi guddeten roɓɓindu jayndeli meɗen Moussa Nia saabu mbi sikki tan a haali fof kala ko ganduɗa yete nani hen ko suuɗino a haali ɗum a arti hen te ɗum ne ko ɗum woodi e Sénégal ɗum woodi Afrique ɗum woodi Mali ɗum woodi partout en Afrique hay to wona Afrique ni hande jiya États-Unis walla France ko way noon dañat toon Moussa Nia ɓe ganduɗa gonta koye fewnude kayitaji passeport uji walla gona e fewnude carte d'identité ji ganduɗa gonta ko faux kono noon e leyɗele men ɗe mataw ko hen ɓuuri layde koye ndi konngudi guddeten hokkude won aadi janggo so Allahu lamɗo o jaaɓi banimon debbo Aissata Ndiaye no wonno banum gorko Moussa Nia heɗen noon e banggal caméra o ko Amadou Touré.